bisimilla mo e o kabaru men cuma kikide no gay e jeenay ndu lewru ɗo toɓɓe mawɗe ɗe e o kabaru men Burkina Faso o tallallake ngo seppo e sunnayankoɓe e jamirnogo accutugo mo Kindo hino jokki gulaamu faddewu yamiri hande uddugol ɓe nangaɓe e mum e nder e vidéoji e wonade e yilede e nder ɗi médiaji rendo yiyama ka yimɓe bambuɓe o dina yankejo ekkintinte e konum ko yagal Mali ka sakkitiɗo diwe e hewɗe e tentinigal diwa Bandiagara wuddu leydi ndi fitinaji e kuliyankoɓe hino daaki e piyande e sakkitore e ko fedde e jinima waɗi saabike mayde ko fandi wo yimɓe capanɗe jowo wañoɓe e siwilɓe ko honno o alhaali yira on heɗoto ɗo Oumar Berti hertorɗo kisal e ndeynago Nigéria e suɓagol candidaɓe ɓen ka nder e pelle e maɓɓe politique nodditira ɗum wote e primaire e fuɗɗike gila ñande nogay e tati e ndu lewru e jokkay ha ñande e capanɗe e tati ɗum ko suɓago fi wonugo candidat jo ko tawta e ɗe wote Hooreyaku Sena sarɗiyankoji e ardotoɓe diwe e nde hitande uccunaji ɗiɗi e nogay e jeeɗiɗi ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mo faymeni o bisimilla mon ka RFI fulfulde udditiren kabaru men on Burkina Faso e ɓawo nangugol Mohamed Kindo imama e sunnayankoɓe e on sa ande e ŋiñuno e laamu ngu e ko fati e sariya e yowitiɗo e ndimankaku e diina laamu fadde ngu uddi tawo nde e juulirde maɓɓe sunnitɓe ɓen no wi'i ɗum no saabo uddugol walla addugol angal deƴere e nder leydi ndin cantore o leltal ko gouverneur diwan Kajogo ɗo wuro Wagadugu jeeya sifi yamirore ngam uddude nde ɗo juulirde ha yeeso sabu sikkede wonde mande addu diller e nder wuro ngo ɗum firti ko julde e golle goɗɗe baɗatenore e juma natti waw waɗede toon sona nde ɗo feere uddugol firte gendarmerie e police ko kañum en goni toppitiɓe no pellital gouverneur ngal ɗoftira no hanirta ni ina teska hande wonde ala bawɗo ɓatade oɗo nokku dewal guila imam Mohamed Kindo nanga ala ko humpita e gonka mum ha joni wonande wallodiɓe makko ko ina tolno e capanɗe jeetato nangaɓe e seppoji ñande talata ɓennuɗo o ngam ɗaɓɓude yo o woppe vidéoji kewɗi peñƴi e internet ina yiye wonde eɓe ɓorni comci paɗe konunkoɓe ete kadi eɓe gollo golle konunkoɓe e dow doole ina yiye kadi e vidéo ɗo ɓe konunkoɓe ina jalkita ina lappa ɓeɓe nangui eɓe mbiya yoɓe jultaske e dow doole wonagol woni goo ko juma sunniyankoɓe Burkina ina udde e lewru nayoɓuru hitande 1995 jagorgal kalfinangal gueɗe leydi uddinoma caggal haare bonde hakkude sunniyankoɓe sabu caɗele gardugol hakkude imameɓe ɗiɗo ɗeɗo pelmodire mbaɗi mayɓe ɗiɗo e gañiɓe hewɓe caggal ɗum juulirde nde uddita ko e lewru sappo ɓuuri hitande 2006 o leltal ha joni hiɗen heddi Burkina Faso ɗon Mohamed e Kindo hino tallallake e nangugol mo gonno jokkiti e ɓawo fawgo juuɗe ɓe sunnayankoɓe ko ɓuuri e capanɗe e jeetato landotonoɓe yo o hoorejo e diina accite o yamiri e hande gouvernement o yamiri hande uddugol ɓe fandare e nden ko haɗugol lundago e ngulamu fadde Burkina Faso